subaade on huccidde télévision mon 2STV rokki on fodde wawde habde kumpital Pularaktu ɗum ko adi en mo gadodir ɗon kaltugue altini tan ha alkamisa waktuji 13 so pawi hojomaji 30 to gonɗon ene gonirɗon yo jaam e kisal Allah wone mon. Horeji jagorɗe leydi Sénégal Ousmane Sonko kañum e sete mum nawruɗo jagorɗe kewɗe nane jille oɗo saaha to leydi Maroc. Ngoɗo jillu noon ko pottital gadorangal ko ina wona joni laabi 15 ko ina waɗe e kala saaha waɗa jonde hakkude goomuji goomu gummigu leydi Sénégal e goomu gummigu gongu toon to leydi Maroc. nden ngal ɗon pottital noon ko yurnetade jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe gollodiral hakkude mabɓe e kala jeese. ñalawma hañ ko woni ñalawma mo ganduɗa o jagorɗo kalfinaɗo ko fate faggudu kañum e kalfinaɗo ko fate jokkodiral ina wayno mbaɗi gueɗe ɗe ponno wadde ɗe ko adinde goomuji ɗi ina caro hanki kadi walla hande kadi hoorejo jagorɗo leydi ndi ma yeehi to assemblée nationale mbo leydi Maroc. jillu ngu holko soomi hen holi gartam mum e holko faɗa hen kettoɗen hen jabtowol Fatima Diallo. Baka hanki e altine o Ousmane Sonko hoorejo jagorɗe yetti toon to leydi Maroc nde o yetti toon to aéroport mo Rabat jaɓɓimo ko hoorejo jagorɗe mo leydi Maroc ina wondi e woɗɓe ɓe ganduɗa jeeya ko e laamu leydi Maroc. Ousmane Sonko nde yetti toon adi foof ko juuroyade Rawda Mohamed V mo ganduɗa waɗi ko tengti toon to leydi Maroc. nde ɓe gayni e ɗum ɓe tawtorama gudditgol 15e grande commission mixte hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc. ɗum noon ko wadde feere ha wawa tengtinde jokkodiral hakkude Dakar e Rabat. golle goomu ngu noon fuɗɗi ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo kala ko faati e faggudu toon to leydi Maroc e jagorɗo kalfinaɗo kala ko faati e faggudu ɗo e leydi Sénégal. ɓe jewtidi noon ko faati e ndema, industrie, commerce, jangde towde, recherche scientifique hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi. caggal ɗum jagorɗo kalfinaɗo kala ko faati e gueɗe caggal leydi mo leydi Sénégal wondude e leydi Maroc guddi dawal gaɗanal ngal. so tawi noon goomu ngu gollima ha gasi maɓe pamodir e holno ɓe mbaɗata ha jagorɗe ɗe ɗiɗi mbawa noon famodirde e ciifodiral tawa noon ko hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi. gueɗe 17 noon leyɗele ɗe ɗiɗi pamodiri hen. kikiɗe o Ousmane Sonko yindiri e ardiɓe suudu sarɗiji leydi Maroc wondude e jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi. jillu Ousmane Sonko noon ina jokki e ñalawma talata hande o kono noon gasata ko alarba tengtinde fannu politique fannu faggudu hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc. jokkodiral leydi Sénégal e Maroc ñiɓingal e kala fannuji so eno memo ɗum kalaten ko ñalawma hanki o woni ñalawma teddiniraɗo duwañeɓe walla duwañagal ɗo e nder leydi Sénégal. duwane noon eɗen gandi to banggue faggudu leydi ndi eɗen mbawi wiide ɓe jogui hen gueɗal timmogal eɗen mbawi wiide régie rokko en of image duwane o ene wayno koɓe jogui hen gueɗal timmogal. ngal gueɗal noon kadi ko banggue faggudu leydi ndi e gartam muɗum e nder nde ɗo jiiton noon ko Ndar woni Saint-Louis wonande duuñeɓe wonɓe toon kadi eɗen gandi ko keerol hakkude Mauritanie e Sénégal te kadi duuñeɓe ne jogui gueɗal e keeri hadde ko fotani nadde ɗo hadde kadi ko fotani yaltude leydi ndi ko jiidani e ɗum ɗon kadi eɗen mbawi wiide 15 milliard paɗanoɗo o ina wayno ɓe gaddi ko ina wona 17 milliard koɓe nanni ɗum e booñ leydi Sénégal. te ɗum ɗo so ƴeewama wonde milliard uji ɗiɗi pawima e ɗum ɗon ko yakorono wonde maɓe gaddu ɗum gaga ɗum ni kadi ko haɓade gueɗe ganduɗa ɗe ko kaɗaɗe e nder leydi ndi guile simmeji bonɗi hay ko abbiti hen ɗum ɗo foof koye darde douane jeeya. ko ɗum saabi ina wayno ni omo ganduɗa kañum woni gouverneur Alassane Sall kañum e hoore mum holliri ɓesgu ngu ina foti darade jaggana douaniéɓe ɓe e darde nde ɓe daari nde saabu ina wayno kisal e faggude leydi Sénégal fawi ko e mabɓe te kadi ina wayno so tawi ina wayno ɓe godana ma heewi ko bon hakkude leyɗele ɗe ɓuuri tengtude noon to banggue julagu jahongu hakkude leyɗele ɗiɗi saabu leydi Sénégal eɗen gandi ina waɗi keeri kewɗi keerol banggue rewogol to banggue Mauritanie to ha e keeri goɗɗi ɗi foof ina wayno ɗum ɗon ko douanaɓe daari hen kono kadi eko yahata e nder leydi ndi hakkude diwanuji ɗi kañum e koye men kamɓe douane sénégalaise eɗen mbawi wiide ɓe daari hen nden ɗon darde timmude.
so ni ummimo ɗon jahaten koto Dara Jolof Dara ina wayno centre Elisabeth Diouf mo ganduɗa ko baɗaɗo toon to banggue safare e cellal guila 1992 nan toon ndene joni noon woni hakke duuɓi 34 kadi ina wayno oɗo saaha fuɗɗima rappude gaga ɗum ne kadi ɓesgu ngu no heewiri ni hannde ko ina wona 5 ujunere innama aade finoɓe e nder Dara Jolof taw jiidani e guuri catiɗi ɗum ɗo foof ina wayno ne addi goƴa e sohlaji ɗi ganduɗa ɗi ko yimɓe ko gam ha hannde ɓe mbawa dañde hôpital mo ganduɗa o ko tolno gadano walla ni taw ko tolno dimmo ɗum woni ɗaɓɓade nde ganduɗa nde feeñi e daranaɓe potital bannangal toon Idrissa Samb kañum jeeya koye ko fati e hohoɓe tawateɓe toon woodi ko yubni en taw noon haala makko e nder ɗemgal Jolfe firi ɗum ko Yaya Ba. ku ne xam na ne centre de santé Elisabeth Diouf 92 lañ ko érigé en centre de santé. foof no andi centre de santé Elisabeth Diouf ko 92 o waɗa centre de santé ummade nden faade joni woni duuɓi 34 Daara ɓeydima population mum abboto 50.000 âme eɗen ganditiri haɗa ɗum Daara commune aji mawɗi taari tawi wona hôpital Maggalle o mbo Linguére Daara fotino wonde hôpital niveau 1 niveau 2 kala ko wawi wonde emin ñaago autorité ji ɗi yoɓe gandu Daara wona wuuro Tokoso ina waɗi région ngaji hannde nan ɗo Daara men yimɓe ɓurɗi men faggude ɓurɗi men caggal so min dañi doctereɓe mawɓe noon yomin dañ hôpital mo ganduɗa kala ko woni hôpital uji mawɗi he yo tawi oɗo hôpital min nawta Linguére so yiha muusi mine Louga walla Touba walla min nawa Dakar Daara no Jolof yettima hannde ɗo ganduɗa kala ko a technicien dosi pointe fade santé il faut ɗo jogade mais haɗani ɗon ɓennode Sénégal na fof yo gaddu ijam koko manqui département Linguére koko manqui ijam région Louga koko manqui région de Diourbel koko manqui ko Touba yonani ɗum noon mbeɗa ñaago hilfaɓe yoɓe jaggiran min to hayso wona Daara tan guure Sénégal nde fof yoɓe dokku ɓe banque de sang saabu ƴiƴam dogata ƴiƴam namdoto ko kutorɗe moƴƴe ɗe moftete komin jiiɗi ko hilipnoɗo hilfaɓe komin Daara oɗo daña kutorɗe mawɗe nder oɗo hôpital taw kutorɗe ganduɗa hoore ma kala ko e dañaɗo ina wawa moftede taw caɗele godata komin jiiɗi ko minen Sénégal naaɓe yo Sénégal naaɓe dokkital ƴiƴam saabu rokkirɗo ƴiƴam wona haydara usta e ƴiƴam ma hokkuma an ɓe ƴewata hen ƴiƴam maɗam mbaɗa en selli saabu ƴiƴam so sellani rokketake ne wadde mabɓe waye deret joji dina sauver ay nit ñu bare Yaya Ba kañum ina wayno ƴetti wodi siifi ngol ɗo ɗerewol to banggue kumpital wonande hôpital mo Dara Jolof sen ummima ɗon e jeehat e wuuro wongo taw ko wuuro Tokoso kono noon ko waytotongo caɗele gurdam ɓuuri tengtude ko fati e courant wuuro ngo wiyete ko Gurel Gonji ina tawe e nder commune mbo Bokke Jalluɓe gonɗon wuuro noon ina wayne hollirama wonde ko moƴƴinto gurdam ade ina ngakki toon sanne ɓuuri tengtude noon e ko fati e courant ɗo aduna o tolni ɗo hannde ko ɗum saabi mbaɗi ƴetti fartange e jillu ngo ceerno Jalaluddin waɗata toon gam waytade caɗele wuuro ngo e hollirde kadi wonde laamu ngu ina wayno ɓe mbeɗi juuɗe gam wawde walludeɓe kanko Daha Moussa Ba ina wayno woodi ɓo yewtide toon kettuɗen cimtol makko eytego e nder commune Bokke Jalluɓe falde Podor ngoɗo wuuro ina ngakka gueɗe kewɗe ina jeeya ɗen courant e laabi eɗen gandi courant hannde hay portable sa jogima ɗum so ala courant yaata ndeke noon so ala courant kam ndiyam kam so Allah ni eyi min manque noon no feewi kono nen forage mini forage hoddiɓe amen ɓe ganduɗa ko forage ummi e Boborel o rokkata min ɗo ndiyam rokkata ɗeɗo guure fof yoga hen ko mawɗum ɗum kam ndiyam kam ne heeɓo e o saaha joni kono noon banggue kam courant o e laabi ɗi minen so toɓi ɗum a yahata a wawa yaade gotoron hay sa dañi malade mo sellani a wawa ɗum nawde par ce que ala lawol ɗo newata tawata banggue fof wonti ndiyam emin jinno kam dañde lawol ngol ganduɗa ne wawa min yettinde gotoron o ko jiɗɗa faade fof paya emin jinno kadi courant kadi yettomin hankkadi ina min nanda yimɓe he no kala hitande ɓe beltorima e jabbade ɗo ceerno Jalaluddin Ba koɓe jonni golle lappol ngol min jaɓɓi ɗo ceerno Jalaluddin Ba nde tawno garal makko enen fof eɗen seedi ko ɓamtare nokkuji fof ko banggueji fof ɓamtare to banggue diine l'islam ɓamtare to banggue jokkere enɗam ɓamtare to banggue lawol tijaniya ɓamtare to banggue développement ene ngalli kala ɗo ari ko arti ɗo oɗo nana ɓenna mbiya alhamdulillahi alamina komin ñaguima ko wonno saggade men rawane hikka Allah ne nokkuɗamin duwa o
Allah rewni ɗum gasi ɗum régli ɗum eɗen hande koye makko gonɗa aɗa seedi ɗum ko e gure kewɗe kala ɗo rokkuno duwa o joginoɓe caɗele Allah rewni caɗele ɗe alhamdulillahi rabbil alamin te eɗen gandi hande ko bonna sukaɓe ko e gondari hen darde tin kala ɗo ari kama haala jamma e ñalawma woni sangaraji e bol faaleji e haɓɓere galde ceerno Jalaluddin Ba woyni ɗon e gurel gonji o juulo e juma o e nden ñalande koto wendu Thile o hirdi rewa gurel arɗo kame wendu Maaro o juulo e takkusan o to Ferlo nde ceerno wayni ɗon o joftoy ko cikkitte ko toon o waɗi asrul jumati o Moussa Ba ñalawma hannde o leydi Sénégal nana huufi ndiyam ina wayna CAF ko hannde jooɗoto ngam ƴeewde e ko wonande kihodiral final bannoɗo to leydi Maroc to hakkunde leydi Sénégal e leydi Maroc ina wayno noon e ngal ɗon kihodiral eɗen mbawi wiide caɗele mbaɗina hen to banggue do gasnirde to yede ko hen wonde foof Sénégal heeɓi kuɓere ndi CAF noon ko hannde jooɗoto eɗen gandi kadi gardiɗo goomu ko fati e luure ko Sénégal naajo ardi ɗum kono noon tawde kay ko leydi Sénégal ñawate hollirama wonde o wawata tawede ko ɗum saabi ko cukku makko jeeyaɗo leydi Kenya ina wayno ko kañum lomtimbo ɗonete ina wayno noon kadi wona tan CAF ina wayno ina taƴa faade kuuli faade leydi Sénégal kono noon Sénégal addi toon wullitago mum ko hono noon kadi leydi Maroc addi toon wullitago mum wonande leyɗele ɗiɗɗe fof gaddi gullitali ɗum yantata koye cimti woni rapport uji ɗi ganduɗa ɗi seedatoɓe ɓe woni arbitre uji ɗi mbaɗi ɗum e ngal ɗo kihodiral ngal ganduɗa ngal Sénégal yeehi ha ɗisi ɗurnade ɗum caggal ɗum arti kihodiral ngal jokki Sénégal heɓoye polgo eɗen mbawi wiide noon kadi ina fadaka ko ɓuuri tidde wonande kay to banggue pigli walla mbiyen ko banggue kuuli pawateɗe e leydi Sénégal saabu en teskama wonde e nder tarih football wona ngol woni gulet ko ɗum ɗo ina waɗa te kadi ɗum ɗo wona ha hande sababu o kono noon ko ɗum battane sababu mo ganduɗa ko ñawowo mo hollirani nundal ha ko ɗum saabi jibine fitina kono kadi to banggue darde o mo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw ina wawi wadde ko wiyete ko facciro woni interprétation e fannu no noddiri ni fettoɓe makko ɓe ko beela ko jaam e kisal men o daranno e ɗuhoyde ɗumen e won nokku anje woto caɗele mbadde yimɓeɓe tello e dingiral ngal walla ala ɗum ɗon foof hankkadi ko facciro e kala ko wawi hen wonde haralleɓe anduɓe heeɓe kolliri wonde hay so tawi Sénégal woodi ko fawa kam ina wayno ina anda wona hunde fonde ɓurtude e dow mum e kala ko wawi hen wonde kadi fédération Sénégal o kañumne holliri mofata juuɗe kañumne ko ma rewide gueɗe ɗe kala ko foti wadde hen waɗa hen kala ɗo foti yaade hen yaha hen kono kadi maɓe dardo e Pape Thiaw wonande ko fati ha hande ɗum ɗo ko yowiti e ngal ɗo ko yowiti e ɗeɗo kuule ɗe ganduɗa ɗe caabiɗe ha CAF ina jooɗo hande gam yurnitade beele Sénégal ina wayna koko woppita koko fawate kuugal walla ala beele leydi Maroc kañum e hoore mum ma fawe kuugal walla ala. joni noon en ƴeewoyto holko jayndeji leydi Sénégal piniri e ñalawma hande o e nder ko jayndeji ɗi piniri kam ko ɓuuri ko hen tengtude ko jillu Ousmane Sonko to leydi Maroc e cifodiral hakkude goomu leyɗele ɗiɗi ɗe gaga ɗum ni kadi jayde nde walla mbiyen jayndeji men garti ko fati e darde nde CAF foti darade e ñalawma hande o kono kadi duttugol goto ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni dillannoɓe to banggue théâtre e cinéma ɗo e nder leydi Sénégal jaydeji ɗi terane e ɗum ko Fatima Diallo. musidɓe tedduɓe bisimilla moon e kabaruji jayneji guɗitirten ko Sud Quotidien jani nde finiri ko jillu Ousmane Sonko hoorejo jagorɗe toon to leydi Maroc jani nde holliti oɗo saaha kay ɓe pamodiri caggal noon goomu manggu yowitigu e cehilagal hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc kono noon ɓe pamodiri e fannuji 17 tawa noon ko gueɗe ɗe ganduɗa Sénégal sifodiri ɗum e leydi Maroc ha joni aɓe kollita wonde diplomatie ko kanum woni yeeso kala noon ko ganduɗa kewino toon to Coupe d'Afrique des Nations konngudi Ousmane Sonko ina tawe e hello aɗango Vox Populi o holliti cehilagal gongal hakkude Sénégal e Maroc ko ɗum noon ɓuuri towde e gueɗe ɗe ganduɗa kewino ha joni o holliti ko wanno ko toon to Maroc e final bannoɗo hakkude leydi Maroc e leydi Sénégal ɗum yo hollire tan wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa alay saago so tawi fuku koyngel tolnima ɗon ɗum wasata yiyede kono noon ɗum fotani bonnude ko woni ko e fannu politique kono kay e fannu fina tawa hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi ha joni jani nde ina hollita wonde jillu Ousmane Sonko ɗum tittinat tan cehilagal hakkude leydi Maroc wondude e leydi Sénégal
Sénégal sabu ɗum ko leyɗele ɗiɗi ɗe ganduɗa ɓooyi wondude ha joni jane nde ina hollita wonde ɗum ko fannu politique mawɗo kono kadi ɗum foti tan ko yejjitede kono noon fotani wiyede jillu Ousmane Sonko o ko ngam yaade ñippude haala hakkunde Maroc e Sénégal e ko kewno ko e final kono kadi ɓe kolliti kamɓe wonɓe dingiral politique ɓe poti wadde ko goɗɗum woni jogade darde wonde ne jiiɗa e darde haalatede nde beele ko ɗum saabi jayde enquête ina wiya en oɗo saaha kay wona ko e saaha mo ganduɗa ko waɗano ko toon to ganduɗa kan woni to Maroc e final o woni ko e yejjitede jani nde ni waɗi natal Ousmane Sonko e jagorde leydi Maroc kalfinaɗo kala ko fati e gueɗe caggal leydi jani nde holliti ɓe pamodiri e gueɗe sappo e jeeɗiɗi jani nde holliti kawrugol e ladial Charles Diouf kono kay e ñawore supporter uji leydi Sénégal oɗo saaha laamuji ɗiɗi ɗi jiiɗi ko yejjidde foof enen kadi en ƴeewoyatta goɗɗum gudditoyen jayde Le Soleil jani nde ari ko e caɗele jowitiɗe e ndiyam oɗo saaha noon ɓeɓe ganduɗa ko kanum en goni hettuɓe on pannu nana noon jewtida hen hanki toon to Diamniadio batu waɗama toon omo ganduɗa kanum woni hoorejo leydi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko kanum ardino ngun batu ha joni noon o arti e fannu yewtere nde no yaari ni ɗum noon ko wadde feere ha caɗele jowitiɗe e ndiyam e windere nde kala tawa noon ɗum ina wawa safrede jayde le point heɗani caggal e haala ka soko wiide oɗo saaha président Diomaye Faye waɗi erago ɗum noon ko ɗo e Dakar o waɗi erago ngo e jayde critique jani nde ina hollita en wonde président Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti batu baɗɗo to Diamniadio e 2026 fotani tan ko haala toon ko fotani tan hadde e haala ala ɗum kay foti kadi ko tengtinede jani nde ene wiya en e dongre Afrique kala temedere ƴettande capannayoɓe ɓen ngala ndiyam jande le peuple e on saaha ina wiya en Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi ko star toon to Riyad ɗum noon ko e conférence mondiale jowitiɗo e marché du travail toon to Arabie Saoudite jande record haali e 2025 ko waɗi ko tawa noon ko toon to Maroc final Sénégal Maroc jande holliti caɗele bannoɗe ɗe oɗo saaha noon maɓe gandu gueɗe ɗe holto tolni e talata hande o mon foof ma andu ko ñawate e muɗum Rewmi Sport ina haalana en ko yewti e organisation mondiale 2030 Espagne yiɗi ko yo Maroc yaltine hen guddirten ko jande libération jande nde finiri ko fond noir ɗum noon ko tagge omo ganduɗa kañum woni Halima Gadji mo ganduɗa ko actrice ina andirano Mariam Dial e maîtresse d'un homme marié jande holliti o hawri e ladial e ñalawma hanki o omo yarateno e duuɓi 36 musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko jande ɗin binduno e ñalawma hande wadde ko ɗo guddirten ha janggo ɓayde ñande foof ina waɗi ko haale en jetti kala mo ganduɗa waɗi junggo ma e kumpital ngal wonɓe diwanuji ɗi rédaction montage régie kamɓe foof mbaddi junggo e faado so weeli Allah kippoma artuɗo janggo waktuji 13 so pawi hojomaji 30 ɗo e nden yo jaam Allah jogo min jogo on gonen e jaam.